bernde woni jiɗowa hakkille woni miijoto narete ko mbaɗima so moƴina ñembe golle bandiraɗo jiɗɗo jam to mbawɗa wonde misal bandiraɗo jiɗɗo jam ko mbawɗa wonde misal an jiɗɗo hoorema teɗini hono ma misal an jiɗɗo hoore maɗa teɗini aduna misal mi Allah sellin doolema dande leñol ngol sal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde min fedde heɓlo sukaɓe afrique jam waale moon bandam en jam wiyete moɗon jam ñalle moon jam hiire won hen calmini guiɗo leñol ceerno men ceerno abdoullahi sar en calmini gorko mo joolam jabeeri haali abouba calmini juɓɓude weltare ɓiɓɓe fulɓe aboubacry hamidou calmini ceerno men ceerno mar samba sy ceerno men ceerno ibrahima saydou kane noonne tokara baba guiɗo fulɓe kala en calmini mawɗo abdoul bokum ko noonne woniraɓe men rewɓe tedduɓe wonɓe rendo weltare ɓiɓɓe fulɓe e woniraɓe men worɓe tedduɓe wonɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe onon kala e mbaɗi kuuɓal eyo banda men ha joni ko musidɗo moon amadou gatamare ba arti hande yewtidde men yewtere men nde innirɗen coccogal rendo coccorgal men hande koni sifori banda men walla yewtere men hande koni sifori eɗen nayoro hande e oɗo yimmiraɗo walla oɗo jinnaɗo gonɗo hande e oɗo galle e mo ganduɗa joguinoɗo hirande e guila e bamum sukaɓe muɗum ha sukaɓe hande mbawi joktima hirande ha joni hirande koye jungo makko woni hirande woni koye jungo makko jaaɗa ha dañi esiraɓe e galle e ɗiɗo tato kono de kanko ha joni ko ɗo jarata e galle he so nebam muɗum ko jarata ko kanko andi so maaro ko jarata kanko andi so lingu ko jarata ko kanko andi so warga ko jarata ko kanko andi weltare ɓiɓɓe fulɓe e ko ɗo hande yimmiraɗo jiɗɗen haalde mo ganduɗa ha joni ko kañum woni e hirande mo ganduɗa hande isiraɓe wonɓe ɗon ene jeehi ha dañi sukaɓe ni yaaɓe ha ƴama kono ko an woni e nde hirande ko an jogui caabi e fawru an jogui toftirɗe fawru kala ko ene sohla e galle he ko an ala ko wonani ɗumen hen so wona ɓetanede totte yaaɓe ha dañi sukaɓe ha mawni e ganduɗa hande hayso ni hande yiiɗi fewnude bottari muɗum hande o ko joom galle ko sehil joom galle muɗum arti yiiɗi neldude ɗum fewnude lahal muɗum wawa nde wonno dépense koye jungo ma woni hayso ko banum gorko hande yiiɗi fewnude lahal neldu ɗum wawa nde tawno foof koye jungo ma woni an o isiraɗo kala ko sohla e nduɗo fawru heɓata ko tawde a ala ɗon ɗo gonɗa foof aɗa wonde caabal aɗa wonde kelal aɗa haɓɓi ɗum e keɓal wudere ma walla aɗa waɗi ɗum e kalbe ma weltare ɓiɓɓe fulɓe sukaɓe rewɓe ɓe gandanɗa hoore ma resaɓe ala foof ko mbawi dañde e nduɗo fawru kala ko wona ko waɗa e lahal hawri e lahal ala foof ko wawi dañde hen wona kosam muɗum wona sukara muɗum ala hen foof ko wawi yiide weltare ɓiɓɓe fulɓe
te aɗa jogi sukaɓe resaɓe an woɗo yesiraɗo hande nan ɗo ndesa e ngoɗo wuuro walla caggal wuuro kala ne gari e galle he kala ko jiiɗi ko ɗum mbaɗata so gari ndondo ha ɓerɗu men ɓuuɓa so nebam muɗum so meewo muɗum so kafe mumen weltare ɓiɓɓe fulɓe hol wasiya moɗon e oɗo yummiraɗo. Kañum en ne jooɗi ene teddinma ene guppanma ne laaɓa ene defanma aɗa ñaama weltare ɓiɓɓe fulɓe. namde e moɗon holko waɗata ɗum weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ko esiraɓe mbawa fewnude walla ko holɗum walla o waɗiri noon ko ha hissa ha guura ka hissa weltare ɓiɓɓe fulɓe holko waɗata ɗum e hol wasiya moon hande e ɓeɗo worɓe ɓe ganduɗa hoore ma nene caggal leydi hande ene gandi rewɓe mumen ne guuri ɗam ɗo gurdam hol wasiya mo mbasiyto ɗon ɓeɗo sukaɓe worɓe wonɓe caggal leydi hol wasiya hande kadi mo mbasiyto ɗon ɓeɗo sukaɓe rewɓe guurɓe ɗam ɗo gurdam hakkude men e ƴettu men